Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yeɓoɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminama, on juurama, ñaganama Allah moƴƴere. So tawi ko ngol woni lawol ma gari ngol, aɗa wawi wadde abonné chaîne he ngam bindande amen kese garoje mbawa yettadema. Ko noon ne, tawi ka jiɗɗo janngude Arab walla defte, aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñowo ɗo no. Ayo, garten hannde ha joni ke deftere meɗen Nahu, woni Sharhul Kafrawi al Ajrumiya. Garten ko e jokkol bindal meɗen Aqsamu Naibul Fa'ili. Pecce lomto golliɗo. En kalino holnde lomto golliɗo arata. So tawi hutorama al maf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu, kañum wontata maf'ulu, kañum wontata naibul fa'il. Ɗum noon waɗi ko pecce. Wi wa huwa ala qismayni. Naibul fa'il waɗi ko pecce ɗiɗi. Zahirin wa mudmarin. En waɗi feccere nde ganduɗa ko ismu zahir wonata, e feccere ganduɗa ko mudmar wonata, wona ko damir. Fa zahiru, so tawi ko feccere nde ganduɗa ko zahir, inde feñore, inde ande, wiye wonde duriba Zaidun. Ko e nahu qawli ko duriba Zaidun. Zaidun fiyama. Ay Zaidun ɗo kanko ko naibul fa'il. Sabu o ari ko caggal fi'lu mo ganduɗa ko mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Duriba fiyama. Hol piyaɗo? Zaidun. Zaidun kañum fiya. Wadde ɗo en gandi piyaɗo woni Zaidun. Zaidun kañum ko ismun zahir. Naibu fa'il mo ganduɗa ko zahir. Fi'lul madi. Wa yudrabu Zaidun. Yudrabu ko fi'lu mudari. Yudrabu ina fiya. Hol piyeteɗo? Zaidun. Zaidun ɗo kanko woni naibu al fa'ili. Kanko woni lomtiɗo gollal ngal. Fonno wonde ko daraba Muhammadun Zaidan. Walla yadribu Muhammadun Zaidan. Kono noon ɓaari Muhammadun arani, walla goɗɗo piyowo Zaidu o arani, Zaidu kañum wonno maf'ulun bihi, joni o natta wonde maf'ulun bihi, o wona naibul fa'il. Wiya duriba Zaidun, Zaidu fiyama. Yudrabu Zaidun, Zaidu nan fiye. Ko noon wo ukrima Amrun, Amrun teddinama. Fonno wiyede ko akrama Muhammadun Amran. Ɓaari Amran ko maf'ulun bihi nasbe. Kono noon ɓaari Muhammadun innaka, wona fa'il o innaka. Joni Amr gonnoɗo maf'ul bihi o ko kañum wontata naibu fa'il. Wadde wiye ukrima Amrun, Amrun teddinama. Hol teddinɗo Amr? Haalaka. Wa yukramu Amrun, Amrun nan teddine. Wiyam yukramu Amrun, Amrun nan teddine. Ɗo hol teddinɗo Amr en gandani. Kono kam eɗen gandi wonde ak Amr teddinama. Wadde fonno wiyede ko Muhammadun, yukrimu Muhammadun Amran. Muhammad nan teddina Amr. Kono ɓaari joni maf'ulu bihi o fa'il o haalaka. Ɗum waɗi maf'ulun bihi wontata ɗo naibu fa'il. Wal mudmar, ɗum wonno ko wiye, ko wiyete feccere nde ganduɗa ko ismun zahir. Won feccere nde ganduɗa ko mudmar, on ko damir hutorteɗo. Naha ko wayno qawli ko duribtu. Ay, wa duribna, wa duribta, wa duribti, wa duribtuma, wa duribtum, wa duribtumma, wa duriba, wa duribat, wa duriba, wa duribu, wa duribna. Ay ɗo hen hutoraka ismu zahir, kono hutoraka na damir woni naibul fa'il. Sa wi duribtu, mi fiyama. Hol piɗomi? Mi haalani. Mbiɗa ko duribtu, min de mi fiyama. Sanne mbinomi ko darabani Muhammadun. Ay, Muhammadu fi kam. Kono ɗo piɗomi mi haalani ɗum, mbiɗa tan ko duribtu, mi fiyama. Duribna, min piyama. Ɗo min hewɓe walla to amin, min mawnino hooram, mi duribna, min piyama. Ay ɗo jo mi yiɗa haalde piɗomi o, walla mi andani piɗomi o, mi haalani inde makko. Joni si tawi mi anda piɗomi, walla mi yiɗa haalde inde makko, mbiyami tan ko duribna, min piyama. Hol fiyaɓe? Minen piya. Wo duribta, a fiyama. Wo duribti, a fiyama taw ko debbo. Wa duribtuma, on piyaama onon ɗiɗo ɓe. Foti ko rewɓe ɗiɗo yo, walla ko worɓe ɗiɗo. Wa duribtum, on piyaama. Wa duribtunna, on piyaama taw ko dental rewɓe. Wa duriba, o fiyaama. Tawa ko gorko mo ngannduɗaa ko birniiɗo, ghaib. Wa duribat, o fiyaama. Tawa ko debbo mo ngannduɗaa ko ghaib. Wa duriba, ɓe piyaama. Worɓe ɗiɗo ɓe ngannduɗaa ko ghaibani en. Wa duribata, o addan ɗum. Wa duribata, ɓe piyaama tawa ko rewɓe ɗiɗo ɓe ngannduɗaa ko ghaibat en. Wa duribu, ɓe piyaama. Worɓe heewɓe walla worɓe e rewɓe. Wa duribna, ɓe piyaama. Ay ɗo woni feccere nde ngannduɗaa ko mudmar. Wadde naibul fa'il waɗi ko pecce ɗiɗi. Feccere nde ngannduɗaa ko zahir, ko en duriba Zaydun, Zaydun fiyaama, ɗo Zaydun haalaama wonde kañum fiya. E feccere nde ngannduɗaa ko mudmar, ko wayno duribtu, mi fiyaama. Donc damir ko lomto innde kuutortoɗaa. O wi noon wa huwa, no huwa kañum, al waaw, waaw o, listi'naafi, ko ngam fuɗɗitoraade haala. Huwa, kañum ko damirun munfasilun, ko damir lomto innde mo ngannduɗaa ko cerendiiɗo, takkondirta e innde nde, walla takkondirta e fi'il o. Munfasilun mubtada'un, kanko ko mubtada, mabniyun mahiiɗo alal fathi e fatha. Fi mahalli raf'in, place raf'u. Ɓaade ko mubtada marfu, fotno waɗeede ko raf'u, fotani wiyeede huwa. Kono noon ɓaade noon ko mabni, ɗum waɗi mabni alal fathi, wonata ko fi mahalli raf'in, place raf'u. Hay sinno kanko mahiri ko fatha, kono kam ko e place raf'u o woni. Aywa, o wi ala qismayni, ala o, kañum ko harfu jarrin. Kañum ko harfu mo ngannduɗaa ko jarroowo. Harfu jarri en kaali wonde harfu mo ngannduɗaa so tawi o naati e ismu, on ɗon ismu ko les masirte, kasra masirte, walla jarra masirte. Wa qismayni, pecce ɗiɗi. Qismayni kañum ko majrurun bi ala, addin ɗum wiyeede qismayni, ko sababu ne ala o. Wa alamatu jarrihi, maale jarreede mo nde ko alya'u al maftuh ma qabla al maksur ma ba'daha niyabatan anil kasra. O wi maale jarro o ko alya'u al maftuh, ko ya mo ngannduɗaa gon baɗaaɗo fatha, ko ardi ɗum ko. Ko ardi ya o ko waɗa fatha woni ma, qismay, ayi. Har ma wiide janngude ya o, ma o waɗaama kasra. Ayo, al maftuh ma qablaha, al maksur ma ba'daha. Caggal ya o ko waɗa kasra, woni ni, may ni. Ko adi ya o ko fatha, woni qismay. Caggal ya o, ko adi ya o ko fatha, woni qismay. Ko caggal ya o ko kasra, woni ni. A ɗum woni maale jarreede mo nde. Ɗum noon ari ko niyabatan anil kasri. Anil kasrati ari ko lomtaade kasra. Sabu lasli e jarreede ko kasra. Jooni oɗo kasra alaa ɗo, sabu ko li annahu musanna, ko ɗiɗo. Ɗiɗo kañum huutortaake kasra, huutorte ko ya. Ay, alamatul jar ɗo ko ya wonata. Aywa. Al maftuhu noon ma qablaha, al maksur ma ba'daha. O wi zahirin. Zahirin kañum ne ko majrurun bil jarri. Kañum ko waɗira jar, ko baɗaɗo jar. Holko waɗira jar? Ko ala kawnihi badalan min qismayni. Ay, jooni wiidema ala zahirin e wiidema ala qismayni fof poti. Sabu sa wi ala qismayni tan, yoni wiide ga zahirin wa mudmarin. Walla sa wino zahirin wa mudmarin, jaranka wiye qismayni. Wadde noon wayata kono zahirin ari ko lomtaade qismayni ni. Wayi kono ko junnoɗo wiide zahirin o fuuji o wi qismayni. Walla ko biiɗo qismayni haa poti o yiɗi laɓɓitinde wiide kadi zahirin. Aywa, o bir raf'i ala kawnihi khabaran. Ene waawi kadi waɗeede raf'u, tawa ɗum wona khabar, ko nande le mubtada mahzuf. Mubtada mo ngannduɗaa ko momtaaɗo. Wa mudmarin bil jarri, mudmarin ene waawi waɗireede jar atfun ala zahirin, so tawi ko baɗaaɗo atfu e zahir. Tawa noon zahir o koko waɗano jar. Wa bir rafi, on waawi kadi waɗeede rafu, mbiye mudmarun khabaru mubtada mahzufin kama taqaddam. Hono mbiɗen e zahir ko. O wona wonde ko khabar wonande mubtada, sanne en koddirin wonde zahirun ko mubtada. Aywa. Kama taqaddama fi zahir. O yi fa zahir noon, fa gonɗo heen o, on fa wiyete ko al fa'u, fa'u fasiha. Al zahiru kañum ko mubtada marfun bil ibtida. Ko mubtada mo ngannduɗaa mbaɗira rafu e puɗɗorgol. Haali Arab so fuɗɗoro tan, lasli o ko waɗeede rafu. Ɓaade haydara ardaaki ɗum. Nahwu ko wayno, nahwu kañum ko khabarul mubtada. Kañum ko khabar mo ngannduɗaa wonande mubtada. Kadi ko marfu'un bil ibtida. Waɗa rafu mubtada bil ibtida. Nahwu ko wayno mudaf. Nahwu kañum ko mudaf. Wa qawlika ko mudafun ilayhi majrurun. Qawlika kañum ko waɗa idafa e muɗum. Tawa koko jarra. Wa alamatu jarri, ma Allah jarrede mo de, ko al kasratu zahira, ko kasra peñɗo. Wa qawlu kañum ko mudaf, wal kafu mudafun ilayhi. Ilayhi mabni ala al fathi, ay mudaf ilayhi mabni ala al fathi fi mahalli jarrin. Kaf kañum koko maha e fatha e place jar. Sabu mudaf ilayhi toujours watte ko kasra. Ko ɗum jar. Jooni noon sahaaji, so tawi ko waɗa idafa ko, ko mabni, kasra feñta hen. Kono noon hoddirta ɗon, wiyete fi mahalli jarri. Duriba. Duriba bi dammi awwalihi wa kasri ma qabla akhirihi. Duriba, tawa eɗen koddiri arwande alkulal ngal koko, helmere nde koko damma. Mbiyen du. Ko adi sakkete o koko kasra, mbiyen ri. Woni duriba. Wa huwa, no duriba kañum ko fi'lun madin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Duriba ko fi'lu mo ngannduɗaa jawtuɗo. Ko gollaaɗo haa pari. Kono noon ko mahiriiɗo e waasde mo innaneede golluɗo ma o. Ko mahiriiɗo e waasde mo innaneede golluɗo ma o. Duriba fiyaama, kono hol piiɗo en ngannda golluɗo ma o. Aywa, kono gollaaɗo o kam feeñi Zaydun. Kañum woni naibul fa'il. Ɓaade noon golliiɗo haalaaka, gollaaɗo, mo gollal ngal yani dow mum, woni maf'uulo, ko o wontata, on dartoto darnde golliiɗo. Wadde wiye Zaydun. Kañum woni naibul fa'il marfu'un. Kanko lomti golliiɗo ko marfu, ko waɗa rafu. Wa alamatu raf'ihi noon, maale raf'eede mo nde ko ad-dammatu, ko ɗum damma. Wa hadha, ɗum ɗo ɗon, misalun, ko ɗum yeru, lil madi, wonande fi'lul madi, al mujarrad, ɓolɗinaaɗo, min az-ziyadati, ɓeydeede. Woni fi'lun sulasi walla fi'lun ruba'i, mo ngannduɗaa haydara ɓeydaaki heen. Duriba, duriba. Alaa ko ɓeyda heen. Wa yudrabu, ina fiye. Ina fiye bi dammi awwalihi, taw ko e dammeede arwannde nde. Wa fathi ma qabla akhirihi, e fatheede ko ardi sakke ɗo. Mbiyen yu, woni dammi awwalihi. Yud, yu. Fathi ma qabla akhirihi woni ra. Ay, ra o ko fatha, woni yudrabu. Yudrabu. Wa i'rabu, so ɗen mbaɗan ɗum i'rab, mbiyeten ko al waw o, ko harfu atfin. Ari tan ko jokkindirde kaya haala e kaga haala. Yudrabu, kañum ko fi'lun mudari'un mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Yudrabu kañum ko fi'lu mudari, mo ngannduɗaa fa'il o, golliiɗo haalaaka. Golliiɗo haalaaka. Zaydun. Zaydun kañum ko naibul fa'il. Kanko lomti golliiɗo. Marfu'un ko mbaɗa rafu. Wa alamatu rafi ma rafeede mo nde ad-dammatu ko damma. Wa hadha, no ɗum ɗo noon, misalun ko ɗum yeru lil mudari, wonande fi'lu mudari. Kanko ne taw ko al mujarradi, ɓolɗinaaɗo min az-ziyadati, ɓeydeede, hay alkulal gootal gonngal ɓeydaaka heen. Ni woni lasli o. Aywa, ngaren e misal goɗɗo, mbiyen ukrima. Ukrima wa ukrima bi dammi awwalihi wa kasri ma qabla akhirihi. Tawa eɗen mbaɗi damma alkulal gadingal ngal woni u, uk. Wa kasri ma qabla akhirihi, eɗen mbaɗi kasra ko ardi alkulal cakkitingal ngal, mbiyen ri, rima, uk, rima, uk, rima. Wa i'rabuhu, so ɗen mbaɗan ɗum i'rab, mbiyeten ko al waw, waw o ko harfu atfin. Ari ko jokkindirde kaya haala kaga haala. Harfu atf. Wa ukrima, ukrima kañum ko fi'lun madin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Ko fi'lu mudari mo ganduɗa, fi'lu madi mo ganduɗa, golliɗo o haalaka. Aywa, ukrima teddinama tan. Kono hol teddinɗo on haalaka. Amrun, amrun kañum teddina. Kanko woni naibul fa'il, kanko lomtiɗo golliɗo ɓaari kanko. O golliniɗo mo haalaka, kanko ara lomto golliɗo. Wiye naibul fa'il, lomtiɗo golliɗo. Kanko ne marfu on ko baɗira rafu. Wa alamatu rafi ma rafi edema de, ko ad-dammatu. Damma peñɗo ɗon amrun. Ko noon ne wa yukramu. Yukramu bi dammi awwalihi, e dammere arwando, wa fathi ma qabla akhirihi, e fathede ko ardi sakketo. Yukra, ay yukramu. En dammi awwalul kalima, en fathi ma qabla akhiril kalima. Wa i'rabuhu, seɗen mbaɗan ɗum i'rab mbiyen al wawu, waw o ko harfu atfin. Alkulal atfowal, jokkondirowal kaya haala e kaga haala. Yukramu kañum ko fi'lun mudari'un mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Ko fi'l mudari mo ganduɗa mahiɗo e wasde innaneede golliɗo ɗum o. Amrun, amrun kañum ko naibun fa'ili, naibul fa'ili. Aywa, ɗo sa teskima o mun ɗo masiri al fa'ili kasraji ɗiɗi, kono ɗum ko khata madba'i wiyete. Al fa'ilin wiyetake. Tesko, ismu kala fof nde waɗi alif lam, wattake tanwin. Se waɗi alif lam tan, tanwin natta hen. Tanwin arata ko ismu mo ganduɗa ala alif lam, taw ko nakira. Kono so waɗi alif lam, ɗum ko alamatul ma'rifa. Tanwin, ɗum ko alamatul nakira. Wadde no ismu wawa wonde ma'rifa, en même temps kadi wona nakira. Wadde noon, ɗum wiyete khata madba'i. Finnahu, inde ma waɗi tan alif lam, waɗa masal gotal sakketo, walla wasa wadde alif lam, waɗa tanwin. Woni masa ɗiɗi, kono fa'ilun, walla fa'ilin, walla fa'ilan. Hono no marfu'un ni, ay marfu'un waɗama masa ɗiɗi, sababu ne ala alif lam. Ay biddammati waɗaka masal gotal, par ce que ne waɗi alif lam. Hakaza. Wadde naibul fa'ili, ɗum ko khata madba'i wiyete. Wa hadha, ɗum ɗo noon, misalun, ko ɗum yorwon gonnoɗo li naibil fa'il, wonande naibul fa'il. Ma'al mazidi, tawa noon eɗen ɓeydi fil madi e madi, wal mudari e mudari. Ayo, mbiɗen ko ukrima e yukramu. Ayo. Ko noon ne o wi, wal muradu bil mujarrad, ko moya e mujarrad ko, ko ɓoldineɗo ko. Ma kana waznuhu ala wazni fa'ala. Si wiyama fi'lu madi oɗo ko ɓolɗinaɗo, ko mujarrad, tawata ko ɓetirgal mum ene ɓetire e fa'ala. Daraba, fa'ala. Qatala, fa'ala. Masaha, fa'ala. Kataba, fa'ala. Ayo, ka daraba ko wayno daraba. Fa yuqalu ad-dad, wiye dad o, gonɗe daraba o, dad o, fa'un, yusawi fa'ul kalima. Kañum fotondirte e fa'ul kalima. Sa ƴetti daraba o, a fecci ɗum e fa'ala, da, kañum daroto darnde fa, ra, kañum daroto darnde a, ba, kañum daroto darnde la. Ɗum wiye waznu fa'ala. Ay, mizanu sarfi woni fa'ala. Ɗum waɗi o wi ad-dadu yusawi fa'ul kalima. Dadu o kañum daroto darnde fa'ul kalima, fa gonɗo e fa'ala. Warra, ra o kañum woni aynul kalima, kañum daroto darnde a o. Wal ba'u, ba o kañum daroto darnde lamul kalima, wiye la. Li annaha fi muqabalati al fa'i, sabu da o fotindiri ko e fa, wal ayni, ra o fotindiri ko e a, wal lami, lam o ko fotindiri ko e lam, fi fa'ala. Aywa, sa ƴetti alkulal gadingal e daraba o ko da, sa ƴetti alkulal gadingal e fa'ala o ko fa, ɗum waɗi potindiri. Sa ƴetti alkulal gadingal, alkulal ɗimmal e daraba o ko ra, sa ƴetti alkulal ɗimmal e fa'ala o ko a, ɗum waɗi potindiri. Sa ƴetti alkulal tataɓal e daraba o ko ba, sa ƴetti alkulal tataɓal e fa'ala o ko la, ɗum waɗi wi fa'ala daraba. O wi noon, wal muradu bil mazidi, ko muuya e mazid noon, e kalima ngannduɗaa ko ɓeydaaɗo. Ma kana fihi ziyadatun an hadhihi al ahrufi al thalathati. Tawata ko won ko ɓeyda ɗeɗo alkule nayi. Ɗeɗo alkule nayi. Fa innahu ala wazni af'ala. Ala wazni af'ala. Joni natti wonde tan fa'ala. Joni won ko ɓeyda hen goɗɗum woni hamza o, af'ala. Fa yuqalu al hamzatu, hamza o ɗo wiye zaidatun, ko ɓeydiɗo e fi'il o, o jiyanoka hen, kono ko ɓeydaɗe hen. Li ziyadati ala al ahrufi thalathati al mazkura. Sababu ne ɓeydade mo e alkul tati jangtunoɗi ɗi. Wadde wal kafu fa'ul kalima. Kaf o, kañum woni fa'ul kalima. Akrama. Akrama, fa'alo. Kaf o, kañum fa'ul kalima, kañum fotinirta e fa. War ra aynu kalima. Ra o, kañum fotinirta e a, woni akra. Ra o, kañum fotinirta e aynu kalima. Wal mim, woni ma, akra, ma, mim o, kañum fotinirta e lamul kalima. Aywa. Wal mudmar. Mudmar, al waw, waw o ko listi inaf, ngam fuɗɗitirade haala. Aw harfu atfin, walla mbiyen ko ɗum harfu atfin. Al mudmar mubtada on, waw o, aywa, en mbiɗo ko listi inaf. Al mudmar kañum ko mubtada on, marfu'un bil ibtida. Ko mubtada mo ganduɗa, mbaɗira raf e fuɗɗorade haala. Nahwu ko wayno. Khabar, nahwu kañum ko khabaru mubtada. Kañum ko i'rab muɗum ko khabar wonande mubtada. Marfu'un mbaɗiraɗo raf'u bi dammati e damma. Aywa. Nahwu al mubtada, mubtada marfu'un bil mubtada. Waɗa raf'u bil mubtada wal jumlatu musta'nifa. Jumla o ko puɗɗitiɗo aw ma'tufu walla ko mbaɗaɗo atfu ala jumlatin e jumla goɗɗo. Fa zahir, zahir wa nahwu ko wayno mudaf kañum wa qawlika min qawlika kañum koko waɗa mudaf, ko waɗa idaf. Walla mbiya majrur, wala mata jarri kasratun zahiratun fi akhirih. Woni qawlika. Ay, wa qawli kañum mudaf, wal kaf mudaf ilayhi mabni al fathi fi mahalli jarrin. Ko noon ne duributu bi dammi dadi wa kasri ra'i wa dammi ta'i. Bi dammi dadi, en dammi da o, kasri ra, en waɗi kasra ra o, wa dammi ta, en kasri, en dammi ta o, duribtu. Sababu ne wonde mo lil mutakallim. Duribtu mi fiyama. Duriba, kañum ko fi'lun madin mabniyun lil majhul. Ko fi'lu mo ganduɗa ko jawtuɗo mbaɗaɗo ha yawti. Mahaɗo noon e majjede walla wasede haalede golliɗo. Watta taw ko damirul mutakallim. Damir wonande kala o naibul fa'il, kanko lomtiɗo fa'il o. Mabniyun omo mahi ala dammi e damma fi mahalli rafin place raf. Wa duribna, duribna kañum ne bi dammi dadi wa kasri ra'i ko lil mutakallim. Wa ma'ahu ghayruhu lil mutakallim al mu'azzim nafsuhu. Manam mo, mutakallim mawninoowo hoore muɗum walla taw omo wondi e goɗɗo. Ay, al mu'azzim nafsuhu. Wa i'rabuhu, so mbaɗi i'rab mbiyeɗon ko al wawu ko harfu atfin. Duriba, kañum ko fi'lun madin mabni lil majhul. Wa na damir mutakallim. Na ko damir kalaw al mu'azzimi nafsuhu, mawninoowo hoore mum, aw ma'ahu ghayruhu, walla gonduɗo e goɗɗo. Si min tan haalata mbiɗa wi duribna, min piyama, to gonmi koye mawninde hen hooram. Walla taw wonmo gondumi goɗɗo, mi wi duribna, minon ɗiɗi fof min piyama, walla minen fof min piyama. Ɗum waɗi o wi al mu'azzim nafsuhu aw ma'ahu ghayruhu. Ko naibul fa'ili mabniyun mahid ala sukuni sukun fi mahalli raf'in, place raf. Wa duribta, a fiyama. Ɗo ne ko bi dammi dadi wa kasri ra'i wa fathi ta'i. En mbaɗa damma, en mbaɗa damma dado, wiyo du. Kasren ra o, mbiyen ri. Fathen ta o, mbiyen ta. Sababu ne ko lil mukhatab al muzakkar, ko kaldeteɗo gorko. Wa i'rabuhu, seɗa mbaɗa ɗum i'rab, mbiyeten ko al wawo ko harfu atfin. Harfu mo ganduɗa ko atfu. Duriba ko fi'lun madin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Ko fi'lu mo ganduɗa jawtuɗo, mahaɗo e wasede haarede golliɗo. Watta o, ta o noon ko damirul mukhatab. Damir mukhatab mo ganduɗa ko naibun, lomtiɗo al fa'il, fa'il. Mabniyun, mahiɗo al fati fata fi mahalli raf'in, place raf. Wa duribti, wiyama a fiyama. Bi dammi dadi wa kasri ra'i wa ta. Ɗo tawi eɗen mbaɗi damma dad o, kasra ra o, kasra kadi ta o. Sababu ne wonde mo lil mukhatabati al muannathati, wonande kaldeteɗo debbo. A hucciti e debbo aɗa haalde e muɗum, mbiyata ko duribti, ande a fiyama. Wa i'rabuhu, saɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko al wawu harfu atfin. Duriba, kañum ko fi'lun madin mabni lil majhul. Wa ta'u ko damirul mukhatabati al muannathati. Naibul fa'il ko lomtiɗo golliɗo. Mabniyun, mahiɗo alal kasri e kasra fi mahalli raf'in. Kañum fof ɗi gonata ko fi mahalli raf'in. Sababu ne kala damir mo jiiɗa ko mabni. Ede naibul fa'il fof ko marfu. Wadde kañum fof ɗi gonata ko fi mahalli raf'in. Mabniyun fi mahalli raf'in. Wa duribtuma bi dammi dadi wa kasri ra'i wa dammi ta. Lil musanna, ɗo woni ko pour ɗiɗo, al mukhatab mutlaqan, kaldeteɗo e wellitade, foti ko debbo walla ko gorko. Wa i'rabu, so ɗum i'rab, ay sey debbo e gorko, mbiyata ko duribtuma. So tawi ko rewɓe ɗiɗo, kadi ko duribtuma. So tawi ko worɓe ɗiɗo, kadi ko duribtuma. Ɗum waɗi al mukhatab mutlaqan. Al waw, waw ko harfu atfin. Harfu atf. Wa duriba, duriba kañum ko fi'lun madin. Mo ganduɗa ko mabniyun mahid lil majhuli e wasede andede walla wasede haalede. Wa ta'u e ta'u ko damirul mukhatabayni. Kanko ko damir mo ganduɗa haaldeteɓe ɗiɗo. Ganduɗa ko naibul fa'il, lomtiɗo golliɗo. Mabniyun mahid ala dammi, e damma fi mahalli raf'in, place raf. Wal mim, o mim ko harfu imad. Kañum ko harfu tugnorgal tan, jeyaki hen, kono ko wawi pour addede ha wawe jangede. Ƴiri e mbawi wiide duribtu a walla duribta, kono mbiyeɗen ko duribtuma. Ko hisete ɗon ko tan ko tu o e alif o. Alif o ala tasniya. Ɗum waɗi wi wal alif harfu dalun ala tasniya. Alkulal tindinowol e ɗiɗo. Wa duribtum, on piyama. Bi dammi da'i wa kasri ra'i wa dammi ta. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko al wawo harfu atfin. Wa duriba fi'lun madin mabniyun lil majhul. Wa ta'u ko damirul mukhatabina. Damirul mukhatabina, damir mo ganduɗa ko haaldeteɓe hewɓe. Taw ko al mudhakkarina, worɗinaɓe. Naibul fa'il, kanko naibul fa'il mo ganduɗa mabniyun mahid ala dammi, e damma fi mahalli raf'in, place raf. Wal mim, o noon mim gonɗo e duribtum o, on ko alamatul jam, tindinta ko dental. Sa wi duribtu tan kaɗɗa ɗon, ɗum wona ko lil mutakallim. Kono sa wi duribtum, a ɓeydi hen mim o, ɗon ko lil jam. Duribtuma noon ko lil musanna. Wa duribtunna, on piyama. Bi dammi da'i wa kasri ra'i wa dammi ta. Wa i'rabu, i'rab mbiyata ko al waw harfu atfin. Waw kañum ko harfu atfin. Duriba ko fi'lun madin mabni lil majhul. Fi'l madi mo ganduɗa mahiɗo e majjede. Wa ta'u, ta'u ko damirun niswati. Ko damir rewɓe, hollirta ko rewɓe. Duribtunna, fiyaɓe, onon piyama, aɗa huccite dental rewɓe, aɗa haalde win, aɗa yiɗi wiide on piyama de on lappama. Mbiyata ko duribtunna, ayi, on piyama. Duribtunna. Ɗum waɗi o wi wa ta'u damirun niswati, ko damir rewɓe. Al mukhatabati, taw ko huccitaɓe ina kalde. Kanko noon damir o ko naibul fa'il, lomtiɗo golliɗo. Mabnin mahid ala dammi, e damma fi mahalli raf'in, place raf. Wa nun, o noon nu, alamatu jam'in niswa, ko ɗum maale dental rewɓe. Wal hasilu, ko gasi ɗo, anna ta'a fil jami' naibul fa'il. So jiɗi tonngol tan, ƴetta ta gonɗo e ɗiɗo damiraji fof, mbiya wonde ko naibul fa'il. Kanko lomtiɗo gollal. Wa mattasala biha noon hurufun dallatun alal ma'na al muradi min tasniyatin wa jam'in wa tazkirin wa ta'nith. Kala fof ko jokki e oɗo ta noon, ma ko ɗum alkule ɗe ngannduɗaa maɗe ngoni tindinooje maana yimɓe ɗiɗi, walla keewal, walla worɓe, walla rewɓe. Ko jokkoto e caggal ta o fof, ma tindini wonde ɗum ɗo ko yimɓe ɗiɗo, walla tindi ɗum ɗo ko dental, walla ɗum ɗo ko worɓe, walla ɗum ɗo ko rewɓe. O wi noon, wa dammu ta'a ma al mutakallimi. Ɓe mbaɗi damma noon e mutakallim, mbiyen duribtu. Waɗaama damma. Ko tagi? O wi sabu li anna damma min ash-shafatayni wa yahtaju fi an-nutqi li tahriki udwayni fa kana aqwa mimma ba'dahu. Sa wi damma hokkaama e mutakallim, sabu ni kañum ummorto e kay toni ɗiɗi. Ngam wowlude ɗum, alaa sago ma ndillina toni ɗiɗi kala. Wadde noon, damma ɓuri teddude, ɓuri tekkude, ɓuri tiiɗde e ko wonaa ɗum e masa goɗɗe ɗe. Ɗum waɗi, wa u'tiya lil mutakallim talaban lit tanasub. Waɗi kaaloowo hokka on ɗon pouvoir, jogii masal ɓurngal teddude ngal. O wi noon, wa fatahuha ma al mukhatabil mudakkar. Damir ta on ɗon waɗaama fatha. Si tawi aɗa haalde e gorko, an duriba ta. Ay ɗo a wiyan duribtu, mbiɗa ko duribta, ko tagi sabu kaalta ko e gorko. Li anna al fatha min aqsa al hanaki, fa kana da'ifan an ad dammi, fa u'tiya lil mukhatab li da'fihi an al mutakallim. O wi sa yi waɗaama fatha mukhatab mudakkar, sabu no kañum ummoto ko to ɓuri woɗɗude e tak ñiiƴewal. Fa kana da'ifan an ad dammi, ɗum waɗi ɗum woni ɗum lohi gaga so yerondiraama e damma, damma ɓuri ɗum tekkude, ɓuri ɗum tiiɗde, ɓuri ɗum teddude. Wadde noon fa u'tiya lil mukhatab, kañum ɗum hokka kaaldateeɗo o, li da'fihi, sabu lohde ɗum, anil mutakallim, gaga kaaloowo o. O wi noon, wa kasaruha ma al mukhatabati al muannathati. Ɓe kasri on ɗon ta, so tawi aɗa haalde e debbo. Li kawnil kasri min wasatil hanak. Sabu ni kasra kañum ummorto ko ɗo ɓuri, maanaam ummorto ko hakkunde tak ñiiƴewal. Fa kana bayna makhrajayn, ɗum hakkunde makhrajayn, jaltirɗe alkule ɗiɗɗe, fa u'tiya lil muannathati al mukhatabati jabran lima fata min al quwwati. Ɗo waɗi fa u'tiya, on ɗon, ngal ɗo masal hokka lil muannathati, dewɗinaaɗo, al mukhatabati, kaaldeteeɗo. Jabran lima fata min al quwwa, ngam tiiɗnirde ɗum e ko yawtiri ɗum e sembe. Wadde kasra ɓuri famɗude doole, damma ɓuri tekkude, rewi heen fatha, rewi heen kasra. Fa hazihi al aqsamu as-sab'atu lil hadir. Wi ɗeɗo pecce jeeɗiɗi ko lil hadir, ko mo ngannduɗaa ko kaaldeteeɗo walla kaaloowo. So woni lil hadir, mutakalliman kana aw mukhataban, ko tawaaɗo mo ngannduɗaa ma woni kaaloowo, ma woni kaaldeteeɗo. Wa amma amsilatul ghaib, so tawi noon ko yeruuji birniiɗo, fa ashara laha bi qawlihi wa duriba. O joofini ɗum ɗo wiyata wa duriba. Ay duriba woni kaala, baɗɗo o walla piyaaɗo o woni kay haalaneede. Ko bi dammi da'i wa kasri ra'i wa fathil ba. Lil ghaib al muzakkar ɗo, tawa kaalanteeɗo ko birniiɗo gorko. Wa i'rabuhu, i'rab mum mbiyata ko alwawa harfu atfin. Wa duriba ko fi'lun madin mabniyun lil majhul. Ko fi'lu jawtuɗo ma haala e majjeede. Wa naibul fa'il damiru mustatir. Naibul fa'il o noon, lomtiiɗo golliɗo, ɗo ko damir mo ngannduɗaa ko cuuɗiiɗo. Jawazan e dagaade, taqdiru huwa, hoddirte ɗon ko kanko. Duriba. Duriba Zaydun, duribta, walla duriba Zaydun. Zaydun fiyaama. Wa duribat. Duribat ɗo ko bi dammi da'i wa kasri ra'i wa fathil ba. Wa sukuni ta'i, e sukneede ta o. Sababu no wonde mo lil ghaibati al muannathati, birniiɗo debbo. Si ko debbo birniiɗo kam ko mbiyata ko duribat. Si ko gorko birniiɗo mbiyata tan ko duriba. Wa i'rabu, so waɗi ɗum i'rab mbiyata ko al waaw, waaw ko harfu atfin. Harfu mo ngannduɗaa ko atfin. Duriba kayo fi'lun madin mabniyun lil majhul. Fi'lu madi mo ngannduɗaa mahiiɗo e majjeede. Wa taw, taw ka alamatu ta'nis, ka maale dewɗinagol. Taw gonɗo e duribat o, ɗum ko ɗum maale dewɗinagol. Aslu wonno tan ko duriba. Jooni ɓeydaama heen ta ngam anndeede wonde kaaldeteeɗo ko debbo, walla kaalanteeɗo o ko o debbo. Wa naibul fa'il. Naibul fa'il on ko damirun mustatirun jawazan taqdiruhu hiya. Lomtiiɗo golliiɗo ko damir mo ngannduɗaa cuuɗiiɗo, hoddirteeɗo tan ko hiya. Waɗi ko debbo. Wa duriba bi dammi dadi wa kasri ra'i lil musanna. Tawa eɗen dammi da o, eɗen kasri ra o. Ɗo ko lil musanna, sababu ni ko ɗiɗo. Al ghaibil muzakkar, birniiɗo gorko. Wa i'rabuhu, sababu ni i'rab mbiyata ko al waw ko harfu atfin. Wa duriba ko fi'lun madin mabni lil majhul. Wal alif, alif o noon ko naibul fa'il, mabniyun mahil ala sukun, e sukun fi mahalli rafin, place raf. Aywa, naibul fa'il o ko mabniyun mahil ala sukun fi mahalli raf'in. Duriba alif. O yino walam yazkuril musannifu damiral musanna. O yi ballifiiɗo deftere nde woni Ajrumiya o, o jangtaaki ɗo damirul musanna al ghaib al muannas. Damir mo ngannduɗaa ko ɗiɗo wonande birniiɗo debbo. Wa misalu, misal muɗum ko duribata, ɓe piyama. Bi dammi dadi wa kasri ra. Tawa ala dammi dadi o kasri ra o. Wa i'rabu, saɗa waɗa ɗum i'rab mbiyata ko duriba ko fi'lun madin mabniyun lil majhul. Wa ta, ta ko alamatu ta'nis, maale rewɗineede. Wa hurrikat noon bi fathin, bil fathi lil munasaba. Al alif, lil munasabati al alif. Addani mo masireede kasra, duribata, ko ngam ɗum yerondira e alif jokkiiɗo heen o. Wal alif, alif kañum woni naibul fa'il. Kañum woni lomtiiɗo ɗoon fa'il o. Wa duribu, ɓe piyama. Bi dammi dadi wa kasri ra. Taw joomum ina dammi dad o, ina kasri ra o. Li jam'il ghaibina mudhakkirin. Sababu ne dental werniiɓe ngannduɗaa ko worɓe. Wa i'rabu, so i'rab mbiyata al wawu harfu atfin. Wa duriba kañum ko fi'lun madi mabni lil majhul. Fi'lu madi mo ngannduɗaa mahi e majjeede. Wal wawu damirul mudhakkar, damiru dhukur. Ko damir mo ngannduɗaa ko worɓe. Wawu ari romta ɗon ko worɓe. Al ghaibina taw ko werniiɓe. Kanko woni naibul fa'il. Lomtiiɗo ɗon golliiɓe ɓe. Mabniyun ko mahiiɗo ala sukuni, sukun. Fi mahalli raf'in, place raf. Wal alif, alif o, allati ba'dal waw, gonɗo caggal waw o, ɗum ko zaidatun tan. Ko ari ɗon ko ɓeydaade farqan ngam seerndude bayna wawil jam'i wa wawil mufrad. Ngam ittude ɗon wawil jam e wawil mufrad. Fi nahwi Zaydun yad'u wa yaghzu. Ay. Zaydun yad'u wa yaghzu. Wa Zaydun lan yad'u wa lan yaghzu. Ay, alif o addira ɗo pour ha andira wonde ko haali watte ɗo ko ɗum dental. Wawul jam wona wawul mufrad. Ay, wawul mufrad woni ko en mbiya Zaydun yad'u. Zaydun nana nodda. Wa yaghzu. Zaydun nana haɓe. Ay, ɗo wawo ari e te fi'lu o wona jam, ko mufrad. Ko fi'lu o tan mahiri yad'u. Kono noon haqiqa o fa'il o wona jam, ko mufrad. Wonata jam so tawi alif o en wonno caggal waw o. Mbiya wa Zayduna lan yad'u, ay, Zayduuji ɗi noddaani. Te walan yaghzu ɓe kaɓaaka. Ay, ɗon sa ƴeewi yad'u o e yad'u o, seerndi tan ko alif gonɗo caggal waw o. Yaghzu o, yaghzu o, seerndiɗo tan ko alif gonɗo caggal waw o. Sabu no oɗo ko jam, oɗo ko mufrad. Wadde noon, alif gonɗo caggal wawul jam o, ɗum ko ngam farqan bayna wawil jam wa wawil mufrad. Li anna suratal fi'li fihima wahida, sabu gallal ngal ko ɗum gootal. Fa farraqu, ɓe ceerndiri ɗi, baynal wawayni, hakkunde wawuji ɗiɗi, bi wujudil alifi, e woodeede alif, ba'da wawil jam, caggal wawil jam, wa isqatiha, e jippinde samminde on ɗon alif, ba'da waawil mufrad, caggal waaw mufrad. Wa qila ghayra zalik, won wiiɓe noon goɗɗum ko wona ɗum ɗo. Ko noon ne wa duribna bi dammi daadi wa kasri ra'i, e dammeede daado e kasrede ra o, ɗum ko li jam'i niswati, ko ngam dental rewɓe, al ghaibat, ɓe ngannduɗaa ko wirniiɓe. Wa i'rabu, sabu ɗum i'rab mbiyata ko al wawa ko harfu atfin. Duriba o ko fi'lun madin mabni lima lam yusamma fa'iluhu. Fi'il mo ngannduɗaa ko yawtuɗo, mahaaɗo e waaseede haaleede fa'il o. Wa nunu niswa, nunu niswa noon ko naibul fa'il. Kañum ko naibul fa'il lomti ko golliɗo. Mabni mahiɗo alal fathi, fatha fi mahalli raf'in place raf. O wi hadha kulluhu, ɗum fof de ko fi naibil fa'il al mudmar al muttasil. Ɗum fof ko naibul fa'il mo ngannduɗaa ko al mudmar al muttasil mo ngannduɗaa ko jokkiɗo. Wa amma al munfasil, se naibul fa'il mo ngannduɗaa ko munfasil, taw ko damir, wa huwa ma waqa ba'da illa. Ko on ɗon damir janoowo caggal illa. Fa taqul, aɗa wiya fihi e mum, ma duriba illa ana, alaa piyaaɗo so wonaa min. Walla alaa piiɗo so wonaa min, lil mutakallim. Wa i'rabu, i'rab muɗum ma o ko nafiya. Wa duriba ko fi'lun madi, mabni lil majhul, fi'lun madi, mabni lil majhul. Wa illa, illa ko adata hasrin. Ko alkulal ngal ngannduɗaa ko keertinoowal. Wa ana min damirun munfasilun naibul fa'il. Damir munfasil mo ngannduɗaa ko naibul fa'il. Mabniyun mahid alal sukuni, sukun fi mahalli raf'in place raf. Wa ma duriba illa nahnu, alaa fiyaaɓe so wonaa minen. Ɗo ne ko lil mutakallimi al mu'azzim nafsuhu, ko wonande kaaloowo mawninoowo hoore mum. Aw ma'ahu ghayruhu, walla taw won mo o wondi. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata kama fil ladhi qablahu. Wa nahnu, ay, ma duriba illa nahnu. Fihi damirun munfasilun. Ko damir mo ngannduɗaa munfasil, naibul fa'il, lomtiiɗo fa'il, mabniyun ala dammi, mahiiɗo dammi, fi mahalli raf'in place raf. Wa ma duriba illa anta, alaa piyaaɗo ko wonaa aan. Bi fathil ta'i lil mukhatab muzakkar. Taw noon ko aɗa fathi ta o, sabu teskaade mo kaaldataa ko gorko. Wa i'rabu, so ɗum i'rab kal awwal, hono kadi ɗo ni. Wa an min anta o noon ko damirun munfasil. Naibul fa'il o ko mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in place, mahir e place raf. Wa ta'u harfu khitab. Ta'u harfu khitab la mawdi'a laha min al i'rab. Wa ma duriba illa anti. Ɗo ne ko bi kasri ta'i lil mukhatabati al muannathati. O wi fa an fi anti o damirun munfasil. Ɗo ko damir mo ngannduɗaa munfasil, naibul fa'il, lomtiiɗo fa'il. Mo ngannduɗaa ko mabniyun, mahid ala sukun, sukun fi mahalli raf'in place raf. Wa ta e ta o ko al maksurati kasraɗo, on wiyete ko harfu khitab. Alkulal ngal ngannduɗaa ko kaaldirteengal, anti, anta. Wa ma duriba illa antuma, alaa fiyaaɓe so wonaa onon. Lil musanna al mukhatab, wonande musanna mo ngannduɗaa ko haaldeteeɗo. Mutlaqan noon e weltaade, foti ko muzakkaran, worɓe, aw muannasan walla ɓe rewɓe. O wi fa an min antuma, an gonɗo antuma ko damiru munfasil. Naibul fa'il, lomtiiɗo fa'il, mabni mahil ala sukun, sukun fi mahalli raf'in place raf. Wa ta'u, ta o harfu khitabin, ko harfu khitab. Wal mimu ko harfu imadin. Wal alif o ko harfu dalun ala tasniya. Mim o ko harfu imad, harfu tuugnorteengal pour waaweede janngeede haa tiiɗa, haa feewa. Wal alif, alif o noon ko harfu dalin ala tasniya. Ari tan ko tindinde wonde ko haaldeteeɓe ɗo ɓe ko ɓe worɓe, ko ɓe ɗiɗo tasniya. Wa ma duriba illa antum. Alaa fiyaaɓe so wonaa onon. Ɗo ne antum ko li jam'i zukuri mukhatabin. Ay fa an, min antum, an gonɗo antum, kañum woni damir munfasil. Ko damir mo ngannduɗaa munfasil, naibul fa'ili, lomtiiɗo fa'ilo, mabniyun mahir ala sukuni, sukun fi mahalli raf'in place raf. Wa ta'u, ta o ko harfu khitab. Wal mim, mim o ko alamatu jam'i zakur. Ko maana dental worɓe. Wa ma duriba illa antunna, alaa fiyaaɓe so wonaa onon, li jam'il inasil mukhatabat. Ɗo ko jam'u anas mo ngannduɗaa mukhatabat, haaldeteeɓe rewɓe. O wi fa an min antunna, an gonɗo antunna, on ko damirun munfasil. Damir munfasil mo ganduɗa naibul fa'il lomtiɗo golliɗo, mabniyun mahiɗo ala sukuni sukun. Fi mahalli rafin place raf. Wa ta, ta ko harfu khitabin. Harfu mo ganduɗa khitab, la mawdi alaha min al i'rab, wala place i'rab. Wa nuna, nuna alamatu jam'in niswati, ko maali dental rewɓe. Hazihi amsilatul hadir. Ɗiɗo ngoni maale hadir en. Wiyama hadir woni mutakallim mukhatab. Wa taqulu fil ghaib. Aɗa wiya noon damir mo ganduɗa ko lil ghaib en. Ko ma duriba illa huwa. Ala fiya sona kanko. Lil mufradil ghaib muzakkar. O ko ngam mufrad mo ganduɗa birni wonande muzakkar gorko. Wa i'rabuhu, saɗa waɗa ɗum i'rab mbiyata ko maha nafiyatun. Ari ko riwtude fiyede nde. Wa duriba. Fiyede nde fi'lun madin mabni lil majhul. Ko fi'l mo ganduɗa jawtuɗo. Mahiɗe majjede. Wa illa, illa kañum ko adatu hasrin. Ko maali ganduɗa kertirowal. Wa huwa kañum damirun munfasilun. Huwa damir munfasil. Naibul fa'il mabni ala fathi fi mahalli raf'in. Wa ma duriba illa hiya, ala piyaɗo sowona kanko debbo. O ko lil ghaibatil muannasati. Ɗo ko siti aɗa haalana, aɗa haala ko fati debbo mo ganduɗa ko birniɗo. Wa hiya damirun munfasilun naibul fa'il. Ko damir mo ganduɗa munfasil lomtiɗo golliɗo. Mabniyun mahil ala fathi, fathi fi mahalli raf'in place raf. Wa ma duriba illa huma, ala fiya sowona kamɓe ɗiɗo ɓe. Ɗo ko lil musanna al ghaib. Ko wonande musanna mo ganduɗa ko birniɗo. Mutlaqan e wellitade. Fa huma, huma damirun munfasil. Ko damir mo ganduɗa munfasil naibul fa'il lomtiɗo golliɗo. Mabniyun mahid ala sukun, sukun fi mahalli raf'in place raf. Wa ma duriba illa hum, ala fiya sowona kamɓe. Ɗo ko li jam'i dhukuril ghaibin. Sa won dental worɓe he birniɓe. Fa hum, hum damirun munfasil. Ɗo ko damir munfasil mo ganduɗa naibul fa'il lomtiɗo fa'il. Mabniyun mahid ala sukun, sukun fi mahalli raf'in place raf. Wa ma duriba illa hunna, ala fiya sowona kamɓe. Ɗo ko li jam'il inas, sabu dental rewɓe. Al ghaibat wirniɓe. Fa hunna, hunna damirun munfasil, ko damir munfasil mo ganduɗa naibul fa'il lomtiɗo fa'il. Mabniyun mahid ala al fathi, fathi fi mahalli raf'in place raf. Aywa, ɗum wonno windande meɗen ko fate aqsamu naibil fa'il. Aɗa wiya so tawi bindanɗe mbaɗanima ngartam, nde mbattaɗe partagé, bandiraɓe hatujinɓe hen. Ko noon ne sa wadde chaîne, mbaɗa abonné chaîne, so tawi ka jiɗɗo janngude arab walla defte, aɗa jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñoɗo no, ha gonngol ngaren windande meɗen Babul Mubtada'i wal Khabar. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.